bandiraɓe am mi jaɓɓi kewon ha kikiɗe rewel nde nde gondeten ha shirya min ka jawleru hirde ɗum min momoɗon Safiya Sali min ɗon tawe ha nder berniwol Douala bana jonta nderɗiraɓe am hande bo en tammi wolwango hala ɓarte jangille ajamiya hitande ujune ɗiɗi be nogas e go hitande ujune ɗiɗi be nogas e ɗiɗi hikka nden bo e gondi be nanta goto addaniɗo jangingo jangille pamare ha nder berniwol Douala nder falde peka feng nden bo derɗiraɓe am min ɗon famtina on jangille pamare be nanta jangille sakaje ɓarta ban jonta nder asaveje garanɗe jangille towɗe ma tammi tokkutugo ha lesdi Cameroun mi fuɗɗagal jungo am nyamo e mi mari e Hasimu Adamu on jaɓɓama. Mi yettimon Safiya, mi yettimon sosai nden bo mi ɗo seya warugo jawleru hirde insha Allah. On gettama ko ɗuɗi jonta derɗiraɓe mi lotogal jungo am nano Abdou Koma. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Safiya Sali en kirti jam. Jam koɗume ne noye sombri noye yake ndiyam ha Douala. Jam koɗume to a yettama a barkiɗinama en ɗon bo gaɗana koɗo men tilimɗo Hasimu Adamu jaɓɓama boy yo warugo hande ha jawleru men ndu hirde. En gettima ko ɗuɗa, en gettima sobiraɓe meɗen dadiraɓe men babiraɓe men Safiya Sali daroɓe en kala ñalande tilimde ɗo fo hande eno ƴewnitoɓe ni ɓe watana e hakkilo inchallah. Wodi ko kolletenɓe ko yarata en yeso inchallah. Inchallah Abdou Koma mi yettima derɗiraɓe min ɗon getta umɓe lartugo min dow weyo Facebook DBS TV officiel ko nde fo nden bo min tammi maɓɓutugo lamba ɗo ƴewnon min shirya kaka ɗon hollite jumɓare fu jamdi sappo jemma yarugo jamdi sappo e gotel bano wowa ngatane min hakkilo mi andi Abdou Koma wodi ko taski diga nder lesdi Cameroun ha yasi lesdi e wodi kuparuji o tammi hokkugo en Abdou Koma hande bo e ɗume taskani ɗa en. Nam Safiya Sali bana biɗa kubaruji ɗon tilimɗi ko wallitata en hande ko ɗuɗi hewi andi ko larani ɓarte jangille a jamiya ha lesdi Cameroun kanjum en jata en dara kubaruwal ɗo be Jojette bisimilla en jaha en dara ɗo ɓarte jangille a jamiya ha Douala andi lesdi Cameroun fo hande ɗum waɗi ɓarte jangille pamare ɓe jangirde cakaje ha lesdi Cameroun fu wala sefo Douala ha acca pat hande ɓarte jangille man kanjum ha Douala ɗo en dari kala suuɗi jangille fere fere ha Douala nokkuje Douala fere fere fu en dari en wanci seɗɗa ɓe cameraji me en dari kala ko lycée ko collège ko ɗum panni a laari ɗum maɓɓiti dammuɗe maɓɗum en dari hoore en mai adaniɓe jangille maɓɓe fu ɓe jalliri nga wasugo ɓikkoye noye handi ɓe gonira konoye handi ɓe gaɗa ɓe tokka sarɗi gonnati andi hande weeti ɓe yiyende ha Douala amma banimae fo haɗa e ɓiɓɓeji men yallirgo ha jangille maɓɓe en dari bo ɓe ɗon tokki sarɗi gonnati Safiya Sali ɓe watugo sumantaji en dari bana l'école ji feere feere ɓe islamiya fu haɓɓi janginta islamiya andi en mari jangille ko janginta islamiya bana franco arabe en mari bana collège Ibrahim Tchindo ɓe fu kamɓe ma ɓe maɓɓiti bana en darata ɗon collège Ibrahim Tchindo kanko fu o maɓɓiti dammuɗe makko en dara ɓe fuɗɗi jangingo ɓiɓɓe kujeji bana ko larani laaɓe ndam kujeji bana no ɗume woni corona no ɗum faddorte no handi ɗum waɗa kanjum ɗum pat hande ha Douala en dari nde en fota en tokka jihaji pat amma en haɗan ha Douala en kolla himɓe noe ɓarte lortoye ha jangirde ha gal jangille pamare ɓe cakaji ha wuro Douala inchallah no ɗum salori hande Safiya Sali. A yettama Abdou Koma derɗiraɓe en dari ɓarte jangille ajamiya ha berniwol Douala e gi bo pukaraɓe ɓe ɗon tokki sarɗi gomnati nden bo janginoɓe mai ma ɓe ɗon kuuda be sewaku be laaɓe ndam gam hisgo opéré corona virus en ɗon tokkiti be kubaruji meɗen. Nam Safiya Sali en tokkita be kubaruji men tilimɗi jotte fa en jahan be Jojette en dara kubarol ɗo tilimgol ɗum pat ɗum ɗo ko larani ɓarte man kala hitande fu to ɓartelle jangille ajamiya ɓaddi Safiya Sali ɗo jangirde Alhaji Ibrahim Tchindo ko lara biyetende collège Ibrahim kanko kala hitande fu fodde ko ɓarte ɗon hawrta modiɓɓe ɓe limam en ɓe goni en gam ɓe gara ɓe durusa Qur'an ɓe janga Qur'an ko larani waɗugo do'a ha jangirde makko heɓa ɓarte lorto jam ɓiɓɓe gara janga jam a laari jangirde Ibrahim ɗo jangirde tilimde oɗon habda Alhaji Ibrahim ha jotta ma oɗon ɗo ñiɓugo jangirde ma o timmina ñiɓugo ha jotta o timmini ñiɓugo je pamare amma je cakaje ɗo ma oɗon habdani oɗon ñiɓa ha jotta ayi oɗon hadda ɓe ñiɓalo o inviti ko bo humpiti limame ɓe gari ɓe jangi defte Alquran Karim ɓe gaɗi doyeje do ko larani jonde jam ha lesdi Cameroun tokkita nden fayinta ɓe garani ɓiɓɓe jangoɓe ha collège mai ɓe l'école pamaru mai fu do'a
babbe heba be lorto jam be fudda jangilde mabbe jam andi kala saro en fere fu be mari muskula hebugo lor yerbito bibbe mabbe dum panni be wadi do en dare bibbe fere don wara windito inde mabbe ha ton mai kanjum college Ibrahim do wallita ummatore men julbe masitin safi sali kanjum e onitoto kala be Allah wawni fu wallito jangilde banani heba de jaha yeso yeso gan ha ton be don jangina dina meden ka islam aden fayta don jangina bolle fere fere dum fu mo ere der mo e ngetti Alhaji Ibrahim Cindo amma fodde ko mi yidi be jojer en jaynana bollide limam fatude man newton europe biete do limam Shuaibu el lorto jojet gam bukon do lortal école jangirde on koodi me bukon do botobe lorake watu de be do janga non fitinata non halesdi jangirde man jangata ke der de itike hakilo gam min tora ummatore julbe woda duniya fu sakwa kamrun man modi be ko nande man dinga wadu go dua alla nifo fitina gondum galesdi english galto bieten be galesdi men wakere marwato alla yifo masiboji bukon bonasta l'école jam bitimina jam aloku jama kamaru o en torata derabe gam to jam wala jonde jam wala kam podme yata alla ni hoynan en polde fu jange hado ko moy wadde bi ko kun mum haama ko do be janga boddum gam modo jangina boddum e dum l'école on bojje enen pat meden en julbe sokku meden en to hausare ta pullo ta wari hado anan anglais anan arab anan kala bolide fu ngam man mi don biya wato kanko do Allah bezdanan mo ngam mi do mara haje bama ko do duda do duniyaru ko larni islam on Allah ni yarmo yeso yeso do biyeta ma ta Allah vallu kala wallo banni man fu don jura duniyaru la wallube kadi en ballamo en be waddu go bokonji bokon gara jangale ko franco arab man ha do man do je meden fu addu wala do sokko ko ato goddo wadda na sedi wala tan lamaje amma dan wala jami'in sabir fayradi minan muslimina wal muslimat والإمام المؤمنين اللهم انصر من نصر علينا واخذل من قتل المسلمين اللهم انصر من نصر علينا واخذل من قتل المسلمين اللهم انصر من نصر علينا واخذل من قتل المسلمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله Amin amin alari do atilin kabe gadi ton safe sali bawo be jangi Qur'an al-Karim en getti modibe tilimbe jallirbe do ardongal limam Newton Europe biete do Alhaji Shuaibu en getti be ko duda Allah wallito jangirde Ibrahim yarande yeso safe sali Suma amin Abdul Komam yetti ma Allah barkidin Allah yaro jangirde Ibrahim Cindo yeso en do ngela ko moy fu yaldira bingel mudum gamgel janga ha jangirde manjum en tokiti be kubaruji men Abdul Komam ngam tokita be kubaruji men en jotta fay en jahan be jojer en dara kubarol do bismillah Naam alari do dum kautal derke en ha fattude duwala dida ba ko bo fattude hausa en bi eta nubel hausa kangal do kautal ngal bi etengal sabon kallo mi andi himbe dun handi ko bi ete sabon kallo umbe demgal hausare to kambe do un derke en kautal ma ngol ngal derke en gombe fattude mai ha nubel be kauti safe sali gam wallitago bibbe ko tobe ha jangille alari don bibbe sali no be dillobe bana suudi maudi ko bo dillobe bana jangille towde be chakaje kanju wadi derke en mai kautal ma be kauri ha yolnde saraki jo mabbe adamula bo didabo gam be hokkitabe kujeji jangille jamia ko larani ko be windirta dereji be kuje ko larani banido ko be handi be yabe jangira kanju wadi kawtel mai wadi dun hando ha yolnde lamido mabbe ndari ala jiterwanu himbe mawbe yalliri haton gam doftugo bibbe do andito barte lortike hani wadana bibbe wallinde wala ko e mari wallinde haje bana ko larani ko be bindirta dembo ko be jangirta kanju en don getta kawtal sabon kallo dembo on derke en nono handi derke en patida ha lesdi Cameroon be kolla musalu bana derke en sabon kallo do en getti ardani do mabbe biete do Garba Awdu kanko bo lati do Safia on tani ko kinna do Alhaji Garba Awdu wala mo andamo haddo wala do be Cameroon fu kanju o tokkiti lawol mama makko non handi derke jo ka wona ko bo derke en gona en numana miraabe mabbe heba kambe mabbe janga be ta saro en jango en getti kawtal sabon kallo amma fodde ko midi en jaha be jojet fayinta en nana bolide ko bo wolde pukara en jallirbe ha ton mabbe bezdan en famu bismillah
en dari do on seyo ngobe gadi ha yonde sarakejo hausa en adamu labbo di dabbo harton be do ardungal kawtal sabon kallo en dari ha be sarakejo kole en fu yalliri harton ay non handi tokkiten heba jare bibbe leddi kamero yeso salari biddo bolwuro do safa sali surbajo do o wi kanko o hebi ko be wi'ata jiprom yahugo universite holli kanko jangille mawde tode o yahata hikka alari dum fu mo ere do ewnita kala saro fu yerba bingel mo ha jangirde dem bo o debbo tabe numaro be jangata en getti kawtal sabon kallo ko duuda sa fesali inshallah abdou koma en getti kawtal manjum be darde de be ndari kam vallitago mauno be ko bo pukara en jango be allah avallu be allah yaru dum yeso yeso en don tokkiti be kubaruji min abdou koma nam amin amin jotta en tokkita fahimbe kubaru wol men tilingu amay burto lesdi cameroon en je lesdi yasi en jan ha lesdi guinée conakry sa fe sali ha do duudi heewi lesdi guinée conakry wadi hebi fitinaaji sedda asawere do soje en ko bo colonel biete do mamadi dumbuya hosi lamu be sembe bieten be japti lamu be sembe soje en lesdi guinée conakry be ko siti lamu be kambe lati jotta do ardungal mamadi dumbuya bolwo do jotta o wi duudi heewi leddi guinée conakry don der musculaji fitinaaji be gala kujeji jurleddi mabbe hata yeso yeso kanjum be turti be bi horejo ma alpha conde mo ingeta do diga accha korowal jotta kan kambe be hositan korowal fodde ko be keba mo be yidi ha leddi mabbe be subata be gada subol be ko be subamo gan yidde heba o jodo ha korwal heba lesdi guinée conakry ha yeso yeso be wi diga ko hositi lamu do be yidano ma hositi lamu do jotta fahinta diga hositi dum alkawal gal o hosuno o yottinangal kanju wadi ay soja en lesdi guinée conakry asawere do turti be hosi lamu do jungo ardino do lesdi mai biete do alpha conde alari kujeji ma waddi fitina masitin ha lesdi afrika kawtal bietengal CDAO adaninga lesdi afrika hirnange be wurti be wi kuje bani ya hay ha na soje en gara gada kuje bani be acca mo timina wakati makole to be bi be dartan dun do ardungal gullo Jonathan den fahinta horejo lesdi faransa Emmanuel Macron kanko fo wadi bollide makko o wi o jabbay kuje bani o tokkan ni wallinde lesdi conakry heba be hefta de ende lorto hatun kanju e yelana lesdi conakry hayru be jamo lorto ton heba be keba lamido mo be mari haaje mo be gidi be yerdi heba lesdi mabbe ha yeso yeso sa fesali summa amina abdou goma derdirabe en dari fitina gondum ha lesdi guinée conakry der balde gondade kadi dum wadi fitina ko larani ardungal lesdi allah fewnu dum allah sanju dum abdou goma mi yettima ko duuda naam sa fesalem yettima mi fu hado mi haadi ko mi hebani en hande sa were warande to jam inshallah inshallah jonta mi lortoto ha hasimu ha kubaruji abdou goma wadi do e wodi ko besdanton en sedda do manjum to wodi ko langi akilo ab sedda der kubaruji man naam Malam Ibrahim Chindo Chindo data ay kogot watta fo ko jul watta fo boddum wada doa tefa wallide ha Allah ay do boddum masin ko do arjina kuje fo arta tora Allah wallita mo ni Allah barka hadir kude mako inshallah nen moftode sabon kallo do fuuna boddum ko julbi watta do wallita bikkoy mabbe heba jangirde mabbe ha yeso banni ay dum boddum kanjum fu nen bikkoy fu lori ci jangirde min laari bo biko furo taski wadi doende man naka ni sumantaji do ay boddum wolle fube do habda le hisa nyaw corona bani boddum kadi to wodi o ngettama ko duudi fodde ko e bolwane hala barte jangille ajamiya hitande hikka ujunde didi be no kas e go ujunde didi be no kas e didi dembo junta abdou koma medi mi yara en nani ngimol faadi ki po ko larani jangirde ajamiya lotto yodin naam inshallah bismillah We'll be right back.
bandiraɓe en lorto ake en getti fatiki po bano euniti en saro en sai en daro en jangina bikkon meden Abdugoma e mi andi wodi ko besdanta en nam alari ro wazu fatiki po waji ummatore men pat andi dudi hewi ummatore men don lurtiri fahinta don sakiti sedda ko larani jangille fere saro en be sutta be wiade botan be janginta fere bo wi'a worbe tan kanjo ay o wasi do jangide don nafa ko moye wala obe o hani en jangina ko moye ene ma malutti en janga en besda fa hin dum fudun nafa ha yeso insha Allah ayta mabdugo ma jonta mi lortogal e hasimu me jama on e dum moy woni hasimu adamu kam naam dato yetti mun naam e inde am hasimu adamu naam e mi bingel liman lasin naam lasin do bo gal panso le di baminda naam lasin man be danyam naam mi fudi jangirde pamarle primary school naam lasin man mi jangi secondary na jangirde sakaji do mi jangi ha panso panso nde mi jangi jangirde mawde kade baba mi ndati training college na to nde bo mi mallum jo school mi do jangina na jangi do don jotta do haddo wala do mi woni headmaster na ha government english primary school Pekaven. Na. Barka sosai. Ongetama. Ongetama ko dudi en don tokkiti be hirde meden. E jonta mi jama on bana onon ardani be jangingo. Noy on darti pukara en don tokki sardi gomnati na. Den bo bana onon jangino be sardi toy ko su don hikka. Naam, to mi yetti mon. Naam. E go gomnati hokki sardi ji. Naam. Jotta bana wadugo noy ndema. Sumantare. Inde mai sadi sedda. Ko bom mask dembo lotugo juudeji be sabulu en diam labdam kadi dembo se de billugo hader class wato bikkoji fu joda dayto tira sedda sedda to do kan fumi do habda ha l'école man mo wari fu teto loti juude wadi samantare man nasta joda to bi don tokki sardiji ko gomnati hokki dem min non mallube ma fumi do wada samantare man dem don lota bo hay so bikkoma mi do holla be dem min non nembo mi da wat bana salité do tikadi lapina heba fu be hisa nyaw man kadi naam ranjo mi fuddi hikka kadi naam inshallah to vodi on getama ko dudi mi andi Abdugoma e wodi ko tokata be jam ko mu naam bana jotta do on bi on tokki sardi gonnati on andi gonnati wi hikka halat budugo bibbe ji meden ha jangille ko suudi jangille hani en senda be gebe didi be wara diga jandi joedi di fajira ha jandi didi jura be bo diga jandi didi ha jandi joyi asira onon ha jangile mo on tokki bani ma na ko bon duuda e onon on tokka kuje bani yawa mi yetti bon mala abdu naam to ay hasad isi ji gomnati hokki man naam to bikkon to le kolman yotti bikkon temeri tati sendat sendat wara fajira fere wara kikkide ngantabe duuda ander class man kadi e bawi dayto tira ha class to bi jodan ngantabe wara chapane joy kadi hader sudu hader sudu naam dama to bikkon man wara chapane joy do kam wala mushkila wala ko dume yotta bana ha school an kam yottai temere tati temere didi be chapan e nay barka rwani kadi to hikka kam min anda kadi mi do rena kadi amma min fuddi hande ko man fuddi warugo ne bo min fuddi to inshallah do mi anda to be uri temere tati man no fuse min sendo kadi on sendo ge be didi fajiri fere waro kikide bani inshallah de mi tokitan fahen alaji adamu yotta bana on andi nyamdu kala bingel fu hani jogo cede mum ko anduno nane to wari bawo bana wi'ata siwtare do ya soda ko nyamata to yandi dudi hewi gomnati wi jotta kala jangino be fube adani be jangile hosa sardi tabi be dinga wurtago wi'a tefo nyandu daydum onon noy on gadata jotta ha ko larani nyandu bibbe ha l'école dimon naam alari aybi koy bana jamdi sappo wodi wakati be wurtata be fija sedda yaasi naam to jotta ne be dabbe ko man duuda ha babal fiji man se be senda er class 1 class 2 wurta to bana minti chapai tati to lori class 3 class 4 lor wurta to nende ka bawo class 5 class 6 to funi gomnati kam ko yidi kam e babiraabe hokkabe ko nyamdu be dajiraabe kadi gasare e sar wadda nyamdu diga sare wakati nyamugo do bingel fu joda nyama nyamdu magel fere magel ay sodugo nyamdu do himbe do hula o sako nyamdu e salite fere ko nyaw hawo sanyawato ba masi pobe nyam nyam duman fujo takam be mari medical certificate c'est be ha docteur ba dit erol mabbe be holli bobe do orna limse danejo do to den wadan pade fu be mabba dem be hore mabbe fu do mabbi gasa do mabbi kos e fu be do fadi pade be sitoki to do kan fu sadi je gomnati hokki to amani ko buri do kam
bingel yada be nyamdu magel ha school man wakati nyamugo do ngel joda feere magel ngel nyama dum buri fodugo hanjum ni min yeccata be kam to Allah wallu kadi sasa en tokkita jonde men ni inshallah jotta fay mi lortoto mi jama on e noy on darti barte jangille a jamia bana der jihaji tati di lesti Cameroon gidoji be fitina bana en andi jiha wela hirna jiha fombina hirna benanta jiha seba to wela lesti Cameroon na'am to lari bana en hadu wala do kam jangirde arti na'am ko wala ko wala problem fere wala mushkila to amma gal baminda gal boya na'am hal ba problem anglophone na'am to hato kan jangirde jiman bodi babal fere jangirde mam arti babal ji fere bo be hebaabe arti na'am to wonji bana hande altine na'am to altine bo aleddi mabbe do be do viya dum gosta fakat be do hada himbe wurtago na'am to min do yela ni l'école jiman fudan jango jango salasa dereta fu banni be vi to ma bana leddi kambe leddi maysaje en kambe en jigajere en kam ambe ka fu be mabiti hande to magal panso en do gal mengwi gal fundong en do fu be hebe mabtugo hande amma inshallah l'école ma holli hikka kambe jangay to Allah yerdi to dengal norman fu hambe fu be fuddi hande bar leddi marwa na'am ato boko haram bitta hada tabi ko jangugo ambe fuuni inshallah be fuddi hande do holli ni bar jangirde man kan wada inshallah gomnati gomnati wadi weta mataki na'am sardi sardi je aina aindugo himbe to bana yerbi sojaji walli tabe bikkon man janga na'am to inshallah bo be janga hikka do to Allah yerdi dem bana leddi boya futon mi andi be kumba en futon e yowa ba leddi ba min da haton problem ma buri dudugo na'am leddi boya kombayen do no hoyi sedda amma hikka han ambe fu be holli bala jangirde man be janga hikka to an andi hande altine do be hebaabe fuddi inshallah wodi no be holli kan jango be fuddai mi joni tele fu mi jam jami himbe ji mallum en bana am so biraabe am be holli am ni bala jango kambe fuddai inshallah na'am sa fe sa len tokita hirde men inshallah inshallah wabdugo mami andi ne wodi to jarata en sedda lortoden fodde ko bismillah yara en ko en siuto sedda fahinta en tokito fodde ko en mabitana himbe telefone sedda ko mo ewna en wi'a en no e barte lortir ha gal modon inshallah inshallah mi yara en jonta benanta jojet nanen gimol fati salma lorto yoden jojet bismillah Frère,
salma chairu konga mala derabe en getti Fati Salma be gimol mako abdugo mai wodi ko besanta en sada do ma naam en getti Fati Salma so biro me en komni mira e makko abdu belado andi mo kanko fu miya makko be Shuaibu Gambo be fu so biro me en getti be ko duda be wallitago anani kanko mako wi jange jangine kala ko moy fu tabo en biya en jangina goto en acca goto don en bita eunita saro en useni be yaram munyal kanjun jotta mi yata mi jama Modibbo meden janginowo duudi heewi en dara bana derke en jotta ko bo be gado be tele jotta be hosa amana yeso saro en be biya gam fodde ko be banga bingel debbo o don janga didi futem o jippini Qur'an o don do jangirde a jamia gorko hosa alkawal wi'a to bangimo no tokkita jangirde den duudi heewi en dara bawo bangal mai gorko wala ka fayin sigomo hasare saro majjinino cede ha o jangi o timmini tema jangide pamare o do yaha shakaje gorko kwari fali no lari halaman naam yetti mon mala abdu ay duudi heewi bikkoy amin julbe naam ay reta mabbe fu wakati e bangal mabbe do be do duubi sappo e jeedidi jeetati jeena yakki mabbe do ha jangirde shakaji e bani be do ko bana form 3 form 4 form 5 bani to worbe duddum wada alkawal to bangi be do yirbay be lekol bani to ay juldo kam hani to wadi alkawal do hebbina alkawal mudum bani amana kam ha juldo kan dum fadila dum dole on bani to den dodi bo himbe duddum jogata amana na be wosa amana ay so saro netu baddi bingel de bo asare fere be viya mo a do hosi redu ko go danyi do suplani bikoy to be wudina amana dum vodai sam bani haddu haddina islama kam do goddo hosi amana kam joga amana mai yere ba bingel ma janga debbo do to o jangi o wallan ma an gorko mai ma walle bi koy mada nayi goddo anda wala mu jogi yonki mu ende fere ko gorko to mai debbo to do ho joga ne ba bi koy mada bani gonga duudi boddum kam yere ba bingel ma acca bo janga o nafay ma o nafay hore ma ko o nafay bingo bi koy mada to na fay umato djube bani boddum gattama ko dudi sa fe sale en to kita hirde men ni dembo yo sedda be mabbe tan en telephone Georgette inshallah numero heba be ewna en jotta en hirda be ewna en mi andi den bo en don tokiti mi lototo mi jama e noy umato re meden wada tata be sakito ha jangille a jamia naam gonga modon Safia alari e to alari der umato ra min woni baaw kam to fondi be umato je fere fere e jangirde do min don yebi jangirde masin ta ko to ko alari ban ha ku gal gomnati lara enen do en duuday en duuday en duuday jotta ban ha mi wata do min fere woni jullo fere ay bi jode ban haari nyomin temere atawa min non der amin julbe man hausa fulani min duuday bani burata ko joyi ko tati ko ku gal dopto do kan to alari fu min duuday useni ta en yeba jangirde enen julbe do en habda an wadi en sakiti bani jangide ro goddo janga ko hebi kugal ko hebi kugal fu dun nafa nafa ngan dun dafa ko hadina islama fu to alaari woni depte fere fu be vindi dum bi a jami a jamin kare a jamia vindi a jamia vindi be school goddo to hosi jangai nafa mo ko hadina islama fu sai ta en yeba jangide yerba bi ko jangirde bo nda bingel gorko tan jangata worbe jangai robe jangai bani de boro volwi o yimi o vi mawbe jangai bi ko jangai doka andal kam boddo andal kam tefugo andal na dum haramu koje ajamia koje arabia usani ta en yeba bani on getta ma mala adam jotta en hosa alaji hasan diga leddi banyo saraki jo kole en ajabama wa alaikum salam arene turki jam jamni noyton alhamdulillah mi hosni Safia mi hosni kodomon to getti mi de sera be ciri jongadan tammi barka dum kole jonno wala fulfulde anana boddum mo wi mana ko re jeet min no sey abe cirjo ngadan tammi wala jangirle kam kanjum on aran min do yetta kala ballitobe ha jangirle naam dika adamia be arabia fu amma mi gutora jamaare julbe allah hokkati be gala islam do fu boddum boddum bam min sukabe jontara be de imma dama mabbe be fama diina gonga be hokkati be hedi man boddum useni kam kanjum on ye so amin bani semiya ta tauta insha Allah min ni holli min do yidi duniya mai masin amma min holla la ira buran gonga min do sey rabbe man Allah balla kala ballo
amin jangirle kam arabiya be jamia fu e tama allah beddana julbe bo daraja amin edda be famu ikkoji man padde mo be padde janga amin ko hofna kaf do ciola vision nga baba da wara min do yetta mo allah binda bardari amin amin yetta mo onon huwo be haton bo ngetti ma ambo e alari na alari mal goni nane do do wada do wada andi dum ko lejo e amma mi no jangi ni mo fulbe jangi ni mo ha fulbe o jangi ay min fumi do jam don ande hore do sosai mi do rena bo are sata bi to do mi ko mado e bandara ayetama salami do momma ngam sayande be sara ke mako ayetama salam lam be kamrun be gina pan mi ofni de ngetti malaji hasan be banyo be saru na be sirabiya wala mo mi acci ayetama malaji hasan sheko mi yetti on to jam wala ha leddi banyo fu on getama ko duda on nani sautu alaji hasan do labi kala ko moy fu to ewni wada bani heba enfam to tirato on jilli be je sautu tele enfam to tirta inshallah safi sali inshallah wabdugo ma en do ngew ewni to ni derderabe meden dan lamba e windi en do getta bo be vinda ngo en do Facebook weyo meden den bo en don biya be ko nde fu nde be en ke ba jangutugo e ko be binda ni en do en tammi jangutugo ko dum der shiriyaji meden di gonde tembe mabbe inshallah nay ko saleddi Nigeria safi sali sobirabe Nigeria assalamu alaikum Alaykum salam ala Abdou ngettama da tawri na wuro jamni no state to e alhamdulillah na office Kaduna Nigeria bawuro wala alaji bawuro on jabbama da so birawo jawlero hirde kala ko defu do ka insha Allah do ka anyande goma lara mi wari wuro to barka Allah waddo on jam on jabbama Amina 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 Nam on nani ko en bolwata hande be mallum Alhaji Adamu o do wona e hala jangirde a jami'a dum on presidenta en do ton lalle minani mala Adamu do kakam on mama mon na'am barka dembo non acci college arti figo college fota min jabay ha to jamara la awre mo be bomdele ena min kokki mo pucci seda e bawo abdo ah aka ko wamde ni gam andi ko sama da mana non to kata e be jatti ko sama mi tammi yar bangon ani me jita e ah barka ngi jita e Zubairu e Zubair me jita wakata jabe ko sel ma ko sama e don ha banyo jotta ma don lara en getti mo ko do rema ah fada lamu Mato hai noka dinga remugo mato timine remugo wara a Nigeria wara minoka mo babal to barka on gettama Allah ko do damala da mari do boddum gonga Allah ko nasara ko Allah ko nasara ko amin Alhaji Bawuro ko madal la serba je rusago jan wala on gettama diga lesdi Nigeria en komni sobira men pat gombe lesdi Nigeria ya kala stage pat ha Nigeria be ko woni serafu safi sali jotta mi ayamo go Alhaji Adamu fayinta jotta ko larani janginobe duudi heewi hikka andi gonnati leddi Kamero wangini indeji puran ujuneje janginobe doggutube nokkuje mabbe dilli dum andama fere don be yonkina ko bo wala ciru famata be yahi jotta noy gonnati wadi hikka den woni tata kala accube kude mabbe fu dilli naam manam Abdou Gonga avido ay problème je bien muskilaje je le dibaminda le diboya be gal nordo ay be fere do hulana yonki mabbe e bido do mi huwa be baram kan dikami dokami acca kugal man burania to be fere ka doggi gal baminda en warti gal duwala en yawnde ndo nasti harkaji fere fere sanji kude sanji kude amma be jaba sey gomnati hato muskila woni hato muskila woni be gomnati bo jotta kam hambe fu be dari wi kai to a huwata man dikka to acci na ando hosko gomnati sey de gomnati do meri ne bo a huwata halare ne bo ha do fo wodi bana maka ajami jangida ajami ma jonta bana ha janginta do mino mari haaji ballube da mamin wala be ki aymi non dem fere boro jodi ba min wala ko huwata to ay to kugalo yata be warta gal do ma barbe wallita ha do manna buran non bo dem bo be acca jabugo jobari de gambe be huwata be huwata to kan handay do kan nan da huwata ayobatake ayobatake gonnati jabata ku jabani ni to zabe kabda be biya gonga assalamu alaikum alaikum salam allah ke jam diga Nigeria no inde
Dari Nigeria, min Jos. Daga Nigeria, Jos. Naam, min don fame, no inde? Usman Nagarta, Royal Angar. To ajabama alaji Usman, dume abe zantami, ko larani hirde ami hande? Na abdi goma na sadi asale fujam fujam alhamdulillah amin wala sutudo amin eh bayan don fam to tira bismillah habdu amanna jiddadi la jiddadi da aka bude makarantan arabi kanan cikin Duala anan duala eh min don mari ma bana nai din ko joy inshallah kuma na ji dadi mutum ma shi mai makaranta ma yace mun yayi karatu a Fanko abunani nai aure Haju ah barka azan esirabe kuma ratiya kurna da wannan abubuwa da wannan makaranta kuma Allah ya mata albarka amin amin min getti on to siute jam haladi Nigeria andi en don famto tira Hausa be fulfulde fu e don famto tira wala muskula e don jodi jambo hales di men Cameroon be ha lesdi Nigeria assalamu alaikum wa alaikum salam no inde diga to e be buba daga bogo daga bogo to ajabama alaji buba dum ya be zantamin hande to nari kirde meden de kirde hande bo en bolwani hada jangirde Naam. Mino wala kala baba bibbe en fu e bezda tidal. Gonga. Margo bibbe mabbe ha jangirde e ta ayari bo fu yewta pama ho jaado na wala o ya hay. Bani. O do janga kam o fami na wala o famai. Gonga. O famai. Da pa pam no famna mo e ta andi bo an bo pamtinamo. Bani. Kiden ni jangirde man. Allah wallu en. Amin. Allah wallu fu de modon do fatte ko woto. Amin, amin, amin. Ongetama diga lesdi maro ongetama ko duda bana wi do gonga safe sali kanjum mi jamata mallume jotta raji adamu on lari duudi heewi saro en fere be do yerba biddo tanga yerbu goma o ya jangirde be lutimo be witata mo asare be tefantamo mallum ko wallitata mo ha o wita direji makko be don ni bana enani ha gimolo be wi'a goddo janga suudi chakaji ko bo ha universite warta bana o jangay ma fotan on nastana kuje ko wonnata yakeji ma bezata doton e bana school je gomnati do na laari bi ko be yobata ko dalaji ma duudai ko yobata man bani to reta bi ko non fu wala dereji wala dereji wala bindirgo wala ko be ngir wara jooda do notan hota sare ay fu do kam fu dum danyo man yebi ko yebi e tabe yeba sani bi habda so dana be dereji be bindirli be ko be tokkita be bo ko de fu be anda be yahi jangirde be warti be lara ko be jangi bani gonga on gettama assalamu alaikum assalamu alaikum nam to ewni amin tanante te gal tele e famane amin gal telephone heba en famto tira on gettama ko duda assalamu alaikum Naam safa sali en tokkita hirde minni inshallah wabdu goma don ewnito e yewno ben be dayto tele mabbe heba fu be famotira be meden gamen andi to sawtoji ma e sarkotira do en pamata be mabbe den bo en don getta sobirawo meden ko bo e mallum joji yaldiri ha do abdu goma mi andi wodi ko tokkutuda yamugo mo naam en tokkita hirde meden ni ko larani jangille meden safa sali no gadeten ha jaren jangille ma yeso jotta nani alaji hasan wi dudi heewi en o yebbo didi may fu ala jangirde islama maaje lati dole ha meden bibbe men ma fere be jangata ala ra goddo fere didi may fu wala chaka kan ko don tan bani dum be zanta en do tom may dum fu majjere on non non no ala ji fi do dum gonga en do yebbo jangirde a jami'a ne yebbo je arabiya fu do kam habda ni tida kadi do ka de dina islama han nyu buri sembe ha amin lahira bani ma ta tayi ba janga didi man fu na'am dum nafan nafan en ko sala di Nigeria fayin assalamu alaikum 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 assalam da golda be abjahash ya daga Tongo Nigeria ah barka ajja on jabba ma yawa ni gabi ni gabi to min gece ko duda ajja safiya don nana be yawa be alaji hashim eh
en getti aja diga lesdi Nigeria we yo makotaji en don yela e oni tutum fodde ko shira meden timma en don bokomna sobe romen Safia Sali Alhaji Mana Ibrahim diga lesdi magom en wairi mako duda benni Abdulrahman. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Adon dana na finule no somri koy dum ni diga to e daga lesdi Garamblay. To noy tan pewol na ye pewol kadum to mino mo mino habda be guldum addu ala to noy ko ngam yama bismillah je baba en vini tabi koy be rabo so go kai naam no ayidi be wada tay mo mino yawa to bismillah mallu oro jama on noy hala saro en je windata inde bibbe ha jangile be yoba jangide kam mabbe luta ko luti bana dereji e kajumi wiayno malam abdu naam bana e school je ko naway do bana je gomnati do reta fu non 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 mi habita be mabbe ay hosa do Abdul Nasir lami do fatude hesre bi etende Riyadh City ajaba ma lami do Abdul Nasir Jabi Abdul Mola. Naam ayettama mi andi adon an addo korwal lamu ma fodde an mi andi jumbare be lammintama. Awon non pakar bako anduda Abdul Mofi on fu mona plateau mo don mi laare on non bonu hala rante. Naam. Jani Safia mi sani professeur o. Naam. Ngetti. Den getti on dum misani inde wonde norfu kadin Allah yaru sire man yeso naam lamido min getti on ko yotte ko min gidi famugo kanjo tan noy taskara jumbare to wota sara kana andi ummatore fu wari e artiste en fu ngari to Allah moy en lamminan en garan hirle meden to Allah moy en mabbitan julurde men jumare a barka so se mi andi mino mami humpitama Safia no, be Modibo Ashimo min getti on ko duda kadi to min getti ma laami do Abdul Nasir Allah yaru en jumbare to jam en yallira ha fatude ma hesre min getti min getti to jam wala en getti laami do Abdul Nasir kodo men duudi heewi do yallira yake fere ha jawleru men du hirde do en gettima ko duda Allah yaru lamungu hosata yeso yeso assalamu alaikum amin alaikum assalam du goma mi hondima mi yettima a jalor take na noy Nigeria Nigeria jaw wala ko du me wallahi hirde sule mon do velam so sai wallahi diga toy bo state toy kaduna na ko jola daga daga adama wayola a barka so, barka ajja min getti on be larugo amin useko yewa fotinga fondina Safia Sali be Adamu Hashim en getti mo ko duda en getti sobira meden diga Nigeria ko duda Safia Milara wakkati do yawa be meden inshallah en lutiri se don foti on amin en geutida fodde ko en dilla yeso be hala jangirde meden inshallah ko di heewi mal Adamu Hashiru bana on binane no do ha on jahi fu ko ha university janginobe university ko ha docteur bana suudi jamu ko ha bana gomnati ko be gomnati ummatore men don famdi do famdi dum me woni muscula may no gadetem bo ha dum daya tab boy ba do ka hebe famay naam be famay jangirde do mo odi daraja daraja naam amma jotta kam himbe fudina sukonde fami ajotta min do lara no huwata do min do sey bani do nay be stadion yo go yeson ha min naam lutu be fundi kabe lara bana ni man yerba be konji janga kay e tokkita lawo tokkita to useko wala shimu assalamu alaikum ande Nigeria don be meden so sey wa alaikum assalam wa rahmatullah min getti on Alhaji no inde inde Modibo diga Nigeria jihar Adamawa ta Tongoloka gaman to barka on gettama Alhaji dume on presenta min sedda mi vi to ha min sana mon ni min homni mon on pat mo don program mon gaba de min do lara do fot
Mingeti on mingeti on Nigeria be eunugo amin kode fu kala ummatoje mabbe fu gombe haton en gettibe be sobirabe meden. Assalamu alaikum Nigeria. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Diga state to Gombe state Nigeria. A barka ma no inde bo. Inde baban gida Musa Usman Fulfulde. Ah Fulfulde ase so se. Jote kan mabbe zanta min sedda ko larani hirda mi hande. Mi do laro jotta mi jodi mi nangita tema walati tema do boda sosai to barka mi don ha Cameroon jihad wala ta andi jihad wala ato boddum wallahi tasha mai bodi masin masin wallahi mi seki mi for dai wodi tasha ga dum walwata fulfulde harban ni sai hande on sadi masin dudai kam ha lesdi men Africa fu Eh gaskiya dun kan dun kan min don habbe min sin sai dun walita min bedwa insha Allah dan mo nyambi min gaba go wala ko luti den bon tokkita larugo shireji amin hadibi don fere fere min don mari kubaruji min don mari bawbe hausare be fulfulde be français be anglais on foti on dara bibeji mo on famten kuje jur insha Allah to alhamdulillah shukran ni yetti masin wallahi ni yetti masin to barka use ko ummatore Nigeria be larugo en komna bo sobirabe men Guinée Bissau Burkina Faso Côte d'Ivoire Ghana Gambie, Gabon Mauritanie RCA Tchad salam alaykoum ligatoy Douala Fatoude toy Douala Fatoude Shell Village to barka diga Shell Village a jaba ma dum be zantami jamni barka mi wadi mon barka mi ofi mon ko duda mi jabe min getti noy on taskaroni barte hande bibbe yahi le kolna oro habda be bibbe hasare on dari rewbe do mari kugal jur noy to jangay bo ay juri a juru majjan bawo makko to kanju hani en jangina bibbe me rewbe fu assalamu alaikum wa alaikum assalam diga toy noy inde Naga banyo inde faade matu. Diga toe. Naga banyo. Ah banyo ajak bama faade matu. Naam sefo ngofi ngonjubi ofi safia. Naam. Getti duma bezanta min. Naam ilara suya ngonjubi wada ngwani. To barka. Sefo ngofi ngonjubi. O yerbi bi bejangirde na. Nyerbi bi ngelbotel mami mari nyerbi ngelbotel. To onkabda o janga didi fudu nafwan. Yeso. Sefo. To barka. Diga banyo safe salimi andi wakati do yawa be meden inshallah jotta me lototo me jama ko do meden e dumo ewnitata hala bibbe be ngida jangugo bon dam bita kam se do be ta nasiha saro en wolo wada be yecca be nafu jangirde nafu do jangirde ma anda ko ni nafu jangirde ban be andi do tammi badima be lora be janga ay saatu gore bana debbo do vivo day tabi ngi saata hore habda janga janga bonga hore mudum taw non inshallah ganudi heewi jotta on dara saaro en do majjina dala jur millionji gam bibbe men janga fere bo ya yebbo dum ha yeso dum nafata ko safe salimi andi o do mari bolide makora gareje je on biata jotta wakati wadi on dara kamera kon sido on homna himbe mon dembo on wi'a bolide mo ragareje ko larani jangirde naam naam taw mi yetti mon sosai demi fu ay bayet ko alaji baba da fullo town yo babitir min station amin do min yetta mo sosai DBS la do barka amin do risk ma ko la bantu daraja ba ko amin e wono bom do yetta on sosai ko kal modon do min do se amasi Allah do on barka amin Allah bo yara on yeso amin amin demi do joda bi he umato da amin bo e habda be yerba bi ko jangirde ta be yebo jangirde a jamia be jangide arabia fu be habda yerba be nin bo gumnati bo min do tora o yerba na min soja
bana leddi bamin da en do heba bikkoji heba bikkoji janga be leddi marwa en do fu yewa aina bikkoi man heba be janga inshallah madala aina bo mallum en fu inshallah ne bo bi do hobna babirawo am liman lasin be dadi rawo am fu to nabe to fo jo ngetta ma ko dudi abdu ko mambo nam safi salimi ma fo de ko mi dilla mi homnan so birabe meden ko bo dadi rabe meden babirabe en darobe en kala ko de fu e mari lamido kolomin en gottimo e mari lamido mamuda sabga e mari lamido riyasiti en jotta do e mari lamido hamdallahi yambon en gettibe ko duda e mari ardo yuguda diga kambe be ardo ko nanne be fu be komnama be gettama be kala ardam be kautal so del ko fu haaji haaji cameroon pat en komni be en garana be barka be kikidere werle sa esa were warande to jam inshallah inshallah mi yetti asimu mi yetti abdugo ma derdinaabe on bo mi yetti on e mi yetta sobiraabe am diga bertoa on be der cameroon taytebe yasi lesdi on fu mo dum mi yetti on mi vaa on se asa were warore to jam on jaharama.